Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma Bela hetto Bela. Hannde noon ngartaten koye ñalngu Bela. Ɗum no noon tawi ngonnoɗen koye deftere mawɗo men Yero Dooro Jallo wiyeteende Dewle Fulɓe. Tawi paaɗen ɗo koye yannge mbombri. Kalten ɗo noon ko ɓuuɓtugol jombaajo. Fulɓe so jombaajo ina ɓuuɓte, eɓe keewi suɓaade jewɓe njeeɗiɗo malnorteeɓe ɓuuɓta mo. Jewɓe njeeɗiɗo malnorteeɓe ko jewɓe ɓe meeɗa seereede, wuurduɓe e worɓe suddunooɓe ɗumen, faggidi e worɓe mumen, ɓesnidi e worɓe mumen tawa meeɗa seertaneede ko boni. Hoddiiɓe fof ceertanii ɗumen moƴƴere e needi e welde koddiigu haa ngonti ñeemtinorgal. Ko ɓeen rewɓe ngoni duworteeɓe ñande ko ndi dawi, kadi tawa wonaa loppiti jeewni. Loppiti jeewni ko lembel lomtiiɗo jeewo caggal nde maayi walla seera. Wonaa kadi jeewo battal, woni battaaɗo e suudu mawnum caggal nde maayi. Tawa wonaa jeewo ganndiraaɗo ooñaare e bonanndeeji, wonaa jeewo baɗɗo ella laaɓtuɗo e ɓanndu mum, yeru junngo e koyngal njaada. So ɓe ngarii, ɓe ndenti eɓe ɓuuɓta debbo o, ɓe naatat nder suudu yummum suka debbo o walla suudu neeɗo ɗum o, kamɓe ɓuuɓtooɓe ɓe tan e jombaajo o. Ɓe ngadda wowru, ɓe kippa e hakkunde suudu he. Ɓe ngadda ndiyam, ɓe njoƴƴina, ɓe mbaɗa gorol, ɓe pirlo wowru ndu, ɓe ngadda jombaajo o jooɗo e wowru he, huccita funnaange, o ɓoorta wutte makko, o heddoro wudere wootere nde o haddi nde. Kono jeewo mo suka debbo o hersata heewaani jeyeede e ɓuuɓtooɓe ɓe, sabu suka o na hersa mo, kadi ko ɓooriiɗo haa heddori wudere wootere. Kamɓe jewɓe njeeɗiɗo malnorteeɓe ɓe, eɓe nganndi e maɓɓe poɗɗo adaade juurde mo ndiyam, sabu ɓe potaani duuɓi, eɓe mbaɗi mawɓe suhaaɓe, kono gooto heen fof ko ceettanaaɗo moƴƴere. Jewɓe mawɓe ɓe, won heen yaaɓe haa ɓiɓɓe mumen ndesi haa pirti huunde, ngoni yimɓe laaɓtuɓe, hormoteeɓe renndo. So eɓe puɗɗoo ɓuuɓtude jombaajo, ko gooto e ɓeen mawɓe heewi sukkitde juurde jombaajo ndiyam ɓuuɓtirɗam ɗam. Dewɗo e makko to bannge ɓuri o rewa heen, goɗɗo kadi rewa heen, haa nde ɓe ngasi fof. So eɓe njuurta mo ndiyam, eɓe njima jimɗi malnorɗi. So a teskiima, a tawat koɗi duwaaw mo ɓe kuccinta e suka debbo jombaajo. Ɓe mbiya, "Yaa male, yalla male, yaa male gawri kosam. Yaa male ɓikkon ngoron, yaa male ɓikkon ndewon. Yo male no maldunoo adinooɓe, yo male no maldunoo sakkitiiɓe. Yaa laato ñimbirgal jewɓe, yaa layno deenorol, yaa layno aawdi, yo konu ma bon toon." Kala juurɗo mo ndiyam yima yimre nde, ɓe ndewa heen, eɓe njuurta ndiyam ɗam e hoore he. Eɗam jippoyoo les, eɓe moyta ɓanndu ndu, ɓe njima haa nde kamɓe fof ɓe njuuri mo ndiyam. Kono ɓeeɗo rewɓe njoyo limteteeɓe ɓuuɓtata, tawetaake ɓuuɓtugol jombaajo. Ɓeen rewɓe nayo, ɓeen rewɓe njoyo ngoni goo loppiti jewni. Loppiti jewni, on woni lembel lomtiiɗo jeewo, foti jeewo o maayi walla o seera. Ɗiɗaɓiijo ko debbo ceeraaɗo dañci dewgal. Tataɓiijo ko debbo battaaɗo e suudu mawnum caggal nde on maayi. Nayaɓiijo ko lembel, joyaɓiijo ko mo suwaa naatde e dewgal. Yiɗaa e ɓuuɓtugol jombaajo tan ko jewɓe njeeɗiɗo, joomen koondi e burgal. Koondi e burgal woni debbo e gorko fuɗɗidiiɓe dewgal, wuurduɓe, ɓe meeɗaa seerde. Ko debbo o wiyetee koondi, gorko o wiyee burgal. Ko ɓeeɗo ngoni jewɓe njeeɗiɗo malnorteeɓe, duworteeɓe ñande bisgol koondi dawi. Jooni noon eɗen ngara e ndiftungu. Heewi diftanaade gorko ko banndum debbo wondude e ɓii bappaaño mum gorko walla denndum gorko, tawa koye giƴiraaɓe mum, sehilaaɓe mum, wondude e giƴum ñeeño e giƴum maccuɗo e korɗo. Ɓuri yiɗeede e diftotooɓe jombaajo ko waawɓe mbaɗɗu puccu, teeŋti noon e ɗiɗo waɗɗinooɓe jombaajo jewtoowo mum. So tawii koreeji jombaajo gorko o ne mbaawri, eɓe tafa burgal pucci mawngal, njaha ndiftungu, tawa fof ko pucci. So diftotooɓe ne njaha, ɓe njahata ko e needi e newaare e hormaade galle mo ɓe ngari mum o. Te huunde fof ko ɓe mbaɗa e ko ɓe mbiya toon, ɓe muñat. Sabu eɗen nganndi sukaaɓe wuro njiɗa gooto e mumen njaltine wuro, teeŋti noon heen sukaaɓe rewɓe, tawa ko kamɓe ngonnoo fooyre fedde maɓɓe. Ko ɗum waɗi sukaaɓe wuro na cekana diftotooɓe. Ina haani ciftinen wonde kala hinnde wonde yannge ko kinɗe goɗɗe ɗe ndarotoo darnde ñeeñɓe horɓe. Ko kamɓe ngollata golle ɗe fof, kamɓe njogotoo welnere nde fof. Kamɓe unata, ndefata, njimata, ngamata, ñaagoto. So jombaajo no jogori hirndude e galle bammum ina hurtoyoo, giƴiraaɓe mum rewɓe ina keewi suuɗoyde ɗum galleeji goɗɗi, ndaarte haa tampe, ronke yiiteede. Ma diftotooɓe ɓe njeena fedde rewre nde, nde jombaajo fuɗɗo yiiteede. Heen sahaaji cuuɗgol ngol ne ɗeɓa hiirnude ndiftungu. So jombaajo waɗɗinaama e galle bammum, sukaaɓe wuro fof njahat ndewa e ndiftungu ngu, ina njima, ina mbiya, "Wokko, wokko, omo yiɗi o de o salaaki. Wokko, wokko, omo yiɗi de o salaaki, so o humanaama o leloyto." Jombaajo o saloo nangtaade e baɗɗinɗo ɗum, o wiya na yana e dow pucci he, won heen yombayɓe ina njippoo e pucci he haa ndiftungu dartoo, jombaajo wiya yahaani. Sukaaɓe wuro ɓe, so ngarii, nannga ɓe, ngona e sañjude ɓe, mbiya diftotooɓe ɓe ma ngama, ɓe pecca diftotooɓe ɓe, ɓe njima, ɓe ngama, ɓe poɓɓa walla noddina. Tampere nde woni tawa koye, tawa won heen diftotooɓe na keewi gacce, mbaawaa yimde walla amde e hakkunde yimɓe. Won heen diftotooɓe mbiya mbaawaa yimde walla amde. Sukaaɓe ɓe ne caloo woppude ɓe haa ɓe mbaɗa ko ɓe ɗaɓɓiraa ko walla njaafoo ɓe. Kala wuro ɗo jombaajo o rewi, sukaaɓe njaltat, cañja ɗumen. Ɓe mbiya ma jombaajo jippo e puccu he, amana ɓe walla yima, ɓe toɗɗo e diftotooɓe ɓe walla e dammbooɓe ɓe, ɓe njima, ɓe ngama, ɓe poɓɓa. Nafara ndiftungu tan, ko tawa ndiftungu ngu nde wondi e yimooɓe e amooɓe, ɓe cotta woɗɓe ɓe, ɓe mbaɗa ko ɓe ponnoo waɗde ko fof, woni yimde, amde, nde ɓe ngoppe ɓe ɓenna. Wuro fof ngo ɓe ngari ko noon, so wonaa tawa ɓe taari wuro ngo. So tawii ko ndunngu, fulɓe na kiitoroo jombaajo taaraade wuro. So wuro tinii jombaajo no jogori taaraade ɗumen, sukaaɓe wuro njahat paloo ndiftungu ngu, ɓe cañja ɗumen, ɓe mbiya ma jombaajo o yaha haa juulirde wuro, haa nannga e calɗi juulirde nde. Eɓe njogii heen teskuyaaji. Goo, so jombaajo taariima wuro, ina hasii ndema maɓɓe waasa moƴƴude ndeen hitaande. Ɗiɗi, jombaajo roondii ko ɓamtaare aadee e moƴƴere renndo, ɓe njiɗaa taarooɓe. Ko ɗum waɗi jombaajo ko huunde malnortoonde, fotaani taaraade wuro. Tati, so tawii won moƴƴere Allah waɗi e mbootu makko, woto wood wuro ngo. Ko ɗum ɓe ndewnirta ɗoon jombaajo, yo barke makko heddo ɗoon e wuro he. Woni gure, so jombaajo ina naata wuro ɗo hurtotoo ɗo, to iwri fof, ko ma o taaro wuro ngo haa o naatira ngo funnaange. So omo naata galle ɗo hurtotoo ɗo, nde o jippi e puccu ngaddu manngu ngu, ko ma cukalel dewel ara, ñeɗa ndiyam, rufa e koyɗe makko kanko jombaajo o, gila o jippaaki e puccu he. So rufaama gasi, o jippoo e puccu he. Ɓe paandiri e ndiyam ndufateeɗam e koyɗe jombaajo ɗam, ko ñaagaade Joomiraaɗo yo hoɗande nde ɓuuɓe e makko no ndiyam ɗam ni. Kala ko pele makko ɗe ndoondi e kiiri, yo Joomiraaɗo lootan ɓe haa pele makko ɗe ngona ɓuuɓɗe e galle he. Ko jombaajo o taarnetee wuro ngo haa naatira funnaange fof, tindinta ko malnoraade funnaange, sabu fuɗirde naange ko ɓamtaare, mutgol mbuuɗu naange tindinta ko gasgol. Te kamɓe ɓe ngoni koye puɗɗugol nguurndam, ndeke ɓe njiɗa huccitde e ko gasata. So ndiftungu ina naata galle, doondiiɗo jooraare o wiyata ko roorotaako so wonaa totte hakke tekkere jooraare, joom leeso ne saloo o wakkitaade leeso mum so wonaa o totte hakke mbakkurdi. Yumma tokooso wiya jippotaako so wonaa heɓa mbootu yumma, jombaajo ne saloo jippaade haa totte ñaam gowri. Ina woodi ñaam gowri mo njowdi, ina woodi ñaam gowri tawa ko cukalel tokosel e galle he, o totte ɗiɗi fof. Ko cukalel ngel o rokkaa ngel, o woni jewtidiiɗo jombaajo o e ñaamdiiɗo mum. So ɗeeɗo geɗe fof podaama, ma totte nde ɓe puɗɗo joƴƴinde doŋle maɓɓe. Bakkinooɗo leeso werta leeso mum ɗo hakkunde galle ɗo. So jombaajo debbo o jippiima e puccu he, koye maggo lelotoo, ɓe ngadda wuddere koondi nde, ɓe njiimtina e makko, ɓe mbaɗa jewɓe nayo malnorteeɓe, nannga ceɓe nayi ɗe, eɓe njaaya wuddere nde, tawa yimɓe na caatini banngeeji fof. Esiraaɗo debbo walla dariiɗo darnde mum ara jooɗo, forta koyɗe, fawa hoore jombaajo nde e koyɗe mum, firta muggi ɗi, mugga mo muggol gonngol. Jooni noon eɗen kaala e koondi. Koondi ko piindi koyle, na uuri. Kono faanditaa ɗo ko aada mo fulɓe mbaɗata e dewle ɗe, ɓe mbiyata ko koondi e burgal, ɗum woni dewgal suka debbo e suka gorko fuɗɗotooɓe naatde dewgal. Koondi fewnirtee ko hoore kosam ɓirande nagge gene. Nagge gene woni suudu nayi ɓooyndu e junngo joomum, haɗi ngonti ɗoon rona roni. So keddam ɗam addaama, koondiiji jeeɗiɗi mbaɗee e keddam he, gawri suuna waɗee heen, won heen ina mbaɗa heen lati haa uura. Ko jombaajo debbo o addorta koondi ndi ummaade galle bammum. So koondi fewnaama, dooɗinɗo ndi na yaada e jombaajo o, o haalata, o yimata haa o yetto. Koondi ndi moftee haa ñande bisgol koondi ndi. So koondi ndi wisaama, ko heddii ko moftee haa ñande guppuli, debbo o looto koondi ndi, loota burgal ngal gorko o joginoo ngal, o loota galol ngol, o mofta ngol haa ñande o ronni ngol ɓesngu makko. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓii. Allah jaaraama, on njaaraama.